ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون ولو كره الكافرون ولو كره من كره فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وترك أمته على مهجة البيداء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته واقتفى أثره إلى يوم الدين وبعد. فقال إمام النووي رحمه الله تعالى وأنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤتى بجهنم يومئذ لها 70,000 زمام مع كل زمام 70,000 ملك يجرونها رواه مسلم. alhamdulillah en getti allahu subhanahu wa taala derɗiraɓe julɓe ɓe moƴƴeji muɗum ponduɗo en hannde bo wakkati el men gelɗo ɗo ha nokkure men ndeɗo ɗo be nantama deftere meɗen ndeɗo ɗo imam nawawi rahimahullahu taala o haɓɓani en babol no daga sawere salinde en nasti babol 49 ha am ka babol hawfi babol ko hulni e allah babol kulol ko watta ɓi adamajo hula allah en wolwino haala kulol man ɗo na kulol ji haɗata ha saare duniya ɗo non tan innama kulol man yaran ala akhira en hulan allah ta allah yara en yiite en hulan allah ta allah hokka en aljanna ɗo on kulol en kuldata jawmirawo subhanahu wa taala en umra mo ngaw umri en hula mo ngaw umri men en kuwa en hula mo bo ngaw haɗi en dayta kaɗaɗe maako hadisol 139 mi mari min ham dayidirta ko be majum bo to lutidiri bo wanu ko jaba ha mako ha fahimtani abdullah ibn mas'ud no filli hadisol ngola imam nawawi to waɗi wa an huro aya lara hadisol calingol ɗo ɗum moy no fillingol wanu ko jaba ha mako qala o wi abdullah ibn mas'ud wi qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallama nulaɗo allah sallallahu alayhi wa sallama wi kadi yuta bi jahannama tammi waddego jahannamaye dargal to yimɓe dari ɓe tammi foɗugo yite jahannamaye nge ɓe wadda e nda sifa mage bo lahaɗo wodaninge 70,000 zimamin ɗon mari ɗo worli ɗo ujune 17 70,000 zimamin bana ɗo worgollo bana labangal ɓoggi chenji ɓe haɓɓiri yite jahannama e man ɗo 70,000 na ujune 17 na 70,000 70,000 zimamin 70,000 ujune 17 na ɗon mari ɗo worle feere ɗo worli ujune 17 ma kulli zimamin hawtade kala ɗo worgol fuu bo 70,000 malakin malaika en ujune 17 fahimta a hosa machine ma calcula 70,000 fois 70,000 4 milliards 900 millions malaikajo 4 milliards malaika 900 millions ɗo wata yite jahannama non man ma yajurruna ha ɓe dasa on dasa non ɗo jawmirawo wi la amla anna jahannama minan nasi ajmain minal jinnati wan nasi ajmain abbal fere bo wi shiran la amla anna jahannama minka wa min man tabi'aka minhum ajmain allahumma ajirna minan nar allah renen be yite jahannama ɗo jawmirawo wi hebbina derɗaɓe julɓe yagudu hannasu wal hijara ɓiɓɓe adama lattiɓe heferɓe nafiki en yeddoɓe allah kayum be ka'e tapaje ɗe yawtata wana docce jahannama e man ɗo na leɗɗe ko huɓɓata jahannama e ɗo ɓiɓɓe adama ni be ka'e ni mawɗum man heferɓe be nafiki en ɓeɗo ɗo e julɗo man bo to o yaadi be zunubaji ko heɓan gueɗal totton sey yake to allah foni mo wurti tan to ni o yaadi be gedde ɗe utubay ka wal iyasu billah annabijo alayhi salatu wassalam holli men ngel ɗo huɗa hadise on golɗo ɗo malaika en tammi wardugo ɓe yiite jahannama e ngeɗo ɗo ɓe dasa nge dasa jomirawo wi wa jaa rabbuka wal malaku saffan wa jia yawma idhin bi jahannam yawma idhin yatazakkaru l insan wa anna lahu zicra ɓi adamajo siftoran no kattomi andi no mi nafan jur
tomi andino kala komi heɓi fu mi hokkan komi andino mi tuffan komi andino tomi andino ɗuɗan yende man ɗo fa anna lahu zicra ha toye siftorgo nafata mo ha ɗo kadi tomi andino mi nafan tomi andino mi suuman tomi andino mi jangan quran tomi andino mi yeddata Allah tomi andino mi ɗowtanan Allah kayum kam nafata ko wa anna lahu zicra yaqulu ya laytani qaddamtu li hayati Allah renen to ɓe yi jahannama e man ngeɗo ɗo wala tagdi man koyna koppiru fa lesdi wallahi wala tagdi man hattal ambiya hatta hadiseji wari ha sahih buhari tan min jangi ha ɗo yende to ɓiɓɓe adama laari jahannama e nge wala mo luttirta kilo so yimɓe faɗɗe faɗɗande man annabijo alayhi salatu wassalam wiyata kanko on ɓura artata ɓamte ƴumminego ha faɗɗande man ndeɗo ɗo o wara o tawa Musa kayum ɗo ɓaari ɗon ɓaari gufewal al arshi jawmirawo subhanahu wa ta'ala annabijo alayhi salatu wassalam wiyata o ƴumminama ga o artiyam ƴumminego mallama kanko o faɗɗama o warjema be nantama faɗɗande je jawmirawo faɗɗino sawto no nanino faɗɗande je ɓuru senango wakkati o wi jawmirawo o yiɗi o yiya jawmirawo anni rabbi no arini anzur ilayka ske walakin lan tarani walakin nin o wi unzur ila aljabal fa in istaqarra makanaha fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabal ja'alahu dakkan wa harra Musa sa'iqan do ande man ndeɗo ɗo annabijo alayhi salatu wassalam wiyata tema be do ande man jawmirawo warji mo kanko kam yimɓe pat do'i annabo en ɓe fu ɓe do'i wala mo lutti do ay annabijo men man fu alayhi salatu wassalam yende man do'an wakkati to yiyama jahannama e ngeɗo ɗo ɗo ɗum do'ande modiɓɓe wodi wiɓe ha ɗo ɗo do'ande wakkati to ɓiɓɓe adama laari yiiti watara kulla ummatin jasiya kala ummatore pat a yiya ɗon hofiɓe ɗo tuggi wala mo watta agenu yende man ɗume waɗi yende man goɗɗo andi Allah goto wallahi watara kulla ummatin jasiya hofiɓe koppi ha lesdi walla hattal ambiya annabojo kana ala pat timmina kulla ummatin ɗo jasiya kullu ummatin tuɗa ila kitabiha al yawma tujzauna ila akhiril aya suratul ɗum jomirawo wi suratul jasiya surawol hofago koppi yende man ɗo koppi rufa ha lesdi wani numan hadisi ol yesol wani numan ibni bashir ko jaba ha an numan ibnu bashir radiyallahu anhuma Allah yerdorum be saro mako qala o wi samitu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam min nuladu Allah sallallahu alayhi wa sallam yaqulu do wiya inna ahwana ahli an-nari azaban yawm al-qiyamati la rajulun yudau fi ahmas qadamayhi jamratani yanli minhuma dimaguhu ما يرى أن أحدا أشد منه عذابا وإنه لأهونهم عذابا متفق عليه النبي عليه الصلاة والسلام لو ويا نومان بن بشير ويا منني بنفر ما كونني النبي يقول وقولي ده يقول لو ويا إن أهونا andu ɓurɓe yawnago yangada on o wolwanta inna ahwana andu ɓurɗo yawnago ahlin naari ɓurɗo yawnego yimɓe yiite fu azaban yangada yawmal qiyamati yende dargal wala mo ɓuri ɓe yawnego bimana yangada mako jawnaka yangada mako pamarani kanko kam e larajulun gorko ha ɗo wi larajulun non ɗo modi ɓe wi Abu Talibin ngam kanko on maran shafa'a hassa annabijo alayhi salatu wassalam tori jomirawo ɗon mari shafa'aji waɗan tati shafa'a arander shafa'a umma man sam ummatore man ɗum jomirawo hite hakkude wato hakkude ɓiɓɓe adama ɗo wala mo foti tora wala tagdi foti tora jomirawo subhanahu wa ta'ala si annabijo men alayhi salatu wassalam ɗo shafa'a arande ha shafa'a ɗiɗaɓre bo o setan ummatore shafa'a ahlul kabairi li ummatihi o setan shafa'a man ɗo je ahlul kabairi ha ummatore mako yimɓe mayduɓe ɓe gedde ha mayi ɗo yedda Allah tuubayi ko nandi be muɗum yaha yara bone ha jahannamaye jomirawo subhanahu wa ta'ala hokkan mo shafa'a ɓen man ɗo ɓe dumata ha yite to ɓe waati ɓe yaadi ɓe tawhidi alahira ɓe mayray shirku shafa'a hassa li ammihi shafa'a o ɗon mari hassa tan je bappayo mako Abu Talibi man ɗo bo o tora jawmirawo subhanahu wa ta'ala hoynan bappayo am ɗo bo yite yangada yitele jawmirawo umra ɓe hoosa bappayo mako man ɗo ɓe joyna ha dow jahannamaye man ha ɗenɓe jahannamaye man gaadi mako ɗo fata ɗo dolla kanko noni Abu Talib hadiso man ni janga ha ɗo o wi inna ahwana ahli nari andu ɓurɗo yawnego wato yimɓe yite azaban yangada yawmal qiyamati yende dargal la rajulun wallahi gorko yudaw e walline fi ahmasi ha nder keldi ɗo bimana
les kosɗe ɗo Naam, naam. dede babal lugguɗum ha kosɗe ɗo Naam. je memata lesdi ɗo Naam. en famina Naam. kosɗe goɗo na ɗum barɓitinina Naam. na wodi parti ɗon ɗon luggi ɗo na ahmas ɗo parti je memata lesdi ɗo ɓurna fo tan ɗo towi seɗɗa Naam, naam. to ha dede ahmas man ɗo keldi kosɗe man ɗo Naam, naam. e ɓe waɗɗi ɓe wallinantamo wato ƴulɓere yiite jamratani jamaroje ɗiɗi Naam. ƴulɓe yiite ɗiɗi ha kosgal ñamal be kosgal nanal Naam, naam. en paami sike Naam. yudaw fi ahmasihi walline ha keldi gadamahi kosɗe mako fi ahmasi gadamahi ha keldi kosɗe mako Naam. jamaratani ƴulɓe yiite ɗiɗi Naam. e amma dalila ƴulɓe yiite ɗiɗi ɗo Naam. yangli min huma dimango hu Naam. dimango hu ngandi mako yangli ɗo fata Naam. ɗo faɗɗita ɗo dolla pap a andi to yite ɗo dolla Naam. fa hande ɗo Naam. ba andi to haako walla ni ɗo dolla pap ɗo banni ngandi mako ɗo fata Allahu akbar. yangli min huma dimango hu ngandi mako ɗo dolla Naam. ɗo fata ngam sabbo wato ƴulɓe man yite ɗiɗi man ɗeɗo ɗo Naam. e o wi ma yara o yiyatako Naam. bana kanko yangititteɗo man oɗo ɗo kam Naam. o yiyatako anna ashadda anna ahadan andu goto Naam. ashadda min hu ɓuran mo azaban yangada Allah. oɗon laara ba wala mo ɓurata mo yangada Allahu akbar. on mo ngandi mako ɗo fata man ɗo oɗon laara wala mo Allah yangiti bana mako annabi joyi wa innahu alhaali man o kanko wawul haallo Naam. wa innahu alhaali ma kanko man o Naam. la ahwanuhum wallahi o ɓuran ɓe yawnego azaban yangada Allahu akbar. annabi jo huni be hunayre o wi wallahi oɗo ɗo kanko ɓuuri yimɓe yite pat nanugo wato ɓuuri ɓe hoytugo yangada Naam. yawnego yangada pamara ɗo Naam. kanko ɓuuri ɓe hoyago yangada amma oɗon laara Naam. kala ko Allah yangititta fo yettatamo yangada Allahu akbar. ko waɗi yangada man on yetti ha ngandi ma ko ɗo fata Allahu akbar. ɗo waywa laren en be yite jahannama en wallahi ko goɗɗo hisi pat to hisay yite hisay sam Iyazan billah. ko goɗɗo heɓi pat to heɓay aljanna heɓay sam Naam. kala ko a yi a heɓi pat to a heɓay aljanna ko keɓɗa sam kala ko a yi a hisi pat hisu ko ɗume to a heɓay yite jahannama to a hisay yite jahannama e nge wala ko a hisi sam ko ɗume Allah ren en muttafaqun alayhi bukhari be muslim foti dow hadisewol man Naam. وعن سمرة بن جندب كجبها سمرة بن جندب رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم نعم. أن نبي الله صلى الله عليه وسلم نعم. وي أن دنولاد الله نعم. صلى الله عليه وسلم قال وي Naam. منهم Naam. ɗon nder maɓɓe nder yimɓe yiite ɗo Naam. ɗon nder yimɓe yiite go Naam. man tahuzuhu naaru Naam. ɓen ɓe yiite kosata ɗum Naam. yiite nanga ɓe Naam. yettina ilaka a bayhi hakkol ɓule maɓɓe Naam. pamina Naam. yimɓe woɓɓe kam Naam. yiite man nanga ɓe dede hakkol ɓule ɗo Naam. ha kolɓule ɗo hadiseji yeesoji ɗo ɗo wara fistana en Naam. dede no yite man nangirta ha koppi man ɗo Naam, naam. e pami sike Naam. min ɗum ɗon nder maɓɓe man tahusuhu mo ɓen ɓe nge nangata Naam. e man tahusuhu naaru Naam. ɓen ɓe yiite nangata Naam. ila rubbatay hakko ila ka bayi hakko e kolɓule maɓɓe Naam. ha kolɓule muɗum Naam. ɗon nder maɓɓe mo yitene man nangata ha kolɓule muɗum Naam, naam. wa minhum ɗon nder maɓɓe Naam. man tahusuhu on mo yite man on mo nge nangata ɗum Naam. man tahusuhu on mo nge nangata ɗum Naam. ila rubbatay ha koppi muɗum Naam. oya bo ha koppi kayum bo Na'udzu billah. wa minhum ɗon nder maɓɓe Naam. man tahusuhu on mo nge nangata ɗum Naam. ila hujzatihi banima ila hujzatihi Naam, banima naam. sike Naam, naam. ila hujzatihi Naam. ha wato haddorde mako Naam. ha dede keesi ɗo Naam. hujza ɗo haddorde Naam. en pamina Naam. wa minhum ɗon nder maɓɓe Naam. man tahuzuhu on mo nge nangata ɗum Naam. on mo nge hosata ɗum nge moɗa yettina Naam. ila tarquwatihi ha loyle mako loygal mako ha dede ɗo ha sera dande ɗo ɗo woni loygal Naam. en pamina Naam. hakkude balawal be dande ɗo ɗo man ɗo woni loygal goɗɗo feere yiite man haa ɗo Naam. ɗum hadise yeeso ɗo ɗo wara hollana men ɗo hollina men Naam. wulwede mako o jottata haa ɗo man Allahu akbar. rawahu muslim on imam muslim filli hadise on man al hujzatu ɗo Naam. o wi maɗidul izari maɗidul izari tata surrati Naam. o wi maɗidul izari ka e haɓɓorde taga feere nokkure maɗidu man ɗo nokkure nde a haɓɓata ismu makan on Naam, naam. maɗidu kaɓɓorgol malla ma wiya kaɓɓorgol Naam. malla haɓɓorde Naam. nokkure nde a haɓɓata Naam. al izari taga feere Naam. to bana dohurgol nokkure a haɓɓata dohurgol maɗo to bana ceinture bo nokkure a haɓɓata ceinture man ɗo Naam, naam. dede nokkure man ɗo Naam. woni hujja man ɗo Naam, naam. tata surrati les jaburu bo Naam. na nandi ɓurna na les jaburu wonata kam tata Naam. surra les jaburu Naam, naam. wattarquwatu bi fathi ta'i be nantama masugo tewol ɗo Naam. dow tarquwa Naam. wa dammil qafi be turgo ɓe gafol go bo tarqu gafol ɗo ngol turan Naam. hiya kanjum woni Naam.
al admu i'al Naam. allazi i'al ngal Naam. inda thumrati nahari Naam. ha ñelde loygal ha sera ɗo ñelde ɗo ɓaygo sera Naam. tangri ɗo ɓaygo ñeldi Naam. sera ha sera loygal Naam. ha sera wato dande Naam. en pamina Naam, naam. iyal wolngal ha sera dande man ɗo wolwanta Naam, naam. to walil insani Naam. ɗo wodani ɓi adamajo fuu Naam. tarɓutani Naam. loyle man ɗiɗi fi janibay ha buttuli Naam. fi janibay ha sera Naam. annahari loygal ɗo Naam, ha fi ha ɗumɗoɗo annahari dande Naam. annahru ɗo na ɗo man ɗo Naam, wiyata naam. babal hirsugo ɗo Naam. en pamina Naam. ha sera dande mako ɗo nda ɗo loygal ɗo loygal Naam. en pamina Naam. ha sera dande ɗo ɗum mari wato loyle man ɗiɗi loyle ɓe mbiyata Naam. ɗo be ɗo Naam, naam. ni kadi amma tafsir ɓe iyal man ɗo wiyete Naam, naam. wato tarkuwa man ɗo Naam, naam. ɗo ni to yimɓe feere yite man nanga ɓe Naam. ha dedeye malla wulwende maɓɓe nanga ɓe ha dede kolɓule man ɗeɗo ɗo Naam. fodde zunubaji ko mojo fu Naam. en pami sike Naam, naam. oɗo ɗo zunuba mako kaza oɗo ɗo bo o sowi o sowtini dow je oɗo ɗo bo o yato bo dublimo o yato bo dublimo ko moye ɓe dede fodde zunuba muɗum kadi Billah. وعن ابن عمر رضي الله عنهما كتب عبد الله ابن عمر الله يرضهم بسار مودم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال نولاد الله صلى الله عليه وسلم وي يقوم الناس لرب العالمين يمبي تمي غدرا يوم يقوم الناس لرب العالمين سورة النبأ Naam. yimɓe ƴumman dara ha yeeso allah Naam. yende dargal Naam. li rabbil alamina jawmota gefoji Naam. daranat allah bimana allah yitan ɗum kadi Allahu Akbar. yende man ndende tan mi yettugo derɗaɓe ba hande mi yettan nayi ɗo lara ñalɗe man no dillatana Sahih. asawere jottani yetti asawere nduuɓu jotta doggi dilli jotta ñalomare ɗo nde dilli jotta ñalom ɓeɗo dilla non noon tan anana wayni mayi pal ha to a diwtora seeɗa Naam. waɗama bana noyna a yurmita seeɗa ñaldere man walla balɗe ɗiɗi noyno timmi fahinta Awoyti ala. a woyti haala man Naam, fahinta naam. woyti haala man Naam. ko fuɗɗiti laati nasara en ɗo hoosi téléphone muɗum laari hawa kujeji duyiya jageji duyiya Naam. kuɗɗo sahlata men derɗaɓe julɓe enen ɓe hande wala ko ngam da jangirde kam da dina kam Naam. amma ko haɗata men hulugo allah jageji duyiya fawni ha ɓuuri sembe Sahih. buutiji ɗi e motaji ñiɓaloji flairji télé e appareil ji meɗen kujeji ɗi enen kam ɗiɗo ɗo sawata en aɗon julama to ala tuppitol goɗɗo ni a wurti julde ɓoyma ɗon hayni allah andi dabareji ma no a watta heɓa yiɗa tuppitol man gonɗo ɗon Sahih. o wujji man a anda Naam. o zambi ɗum goɗɗo o waɗi noy ko a anda sam Naam. e an bo a wiya si a heɓa yirinda ɗo man ɗo fa Sahih. to hakkilay boro sappo wala nder jiba ma tabite nder jiba ma a yi dawrawol may gida million sappo nogas temere haɓɓatamo nden nder ɓernde ma ɗo kangol giɗɗa Sahih. no watta derɗaɓe julɓe nam hatta mallum fu banni kam Naam. hi Onon fu? mallum fu allah sooda yenan Naam, naam. sina to allah ɗo faddi non noon tan kam banni ɗum woni wakkati man gonɗen jotta ɗo Sahih. wakkati man gonɗen jotta ɗo o mallumjo wala ko o mari wala no o wayi to a se ko ɓe hokkimo Naam. e amma oɗon lara ko alaji man ɓornata o ɓornata ko alaji man ñamata suno ma ko o ñama banni ko a andi fu a hawalji may guida en fonctionnaire en ɗo o yiɗi kanko bo o yattoɓe wona banni man non noon ya nasta kadi ɗo faggita ɗeɗe ko faggititta fu kadi ko gal toye fu se ɓofta hunde non noon tan ko gal toye fu se ɓoftugo hunde non noon tan ñalomaje ɗo dilida ɓe yirinda jiɓareji banni tan allah renen wallahi allah andu cen nam yaqumu nnasu en paami sike Naam, naam. yimɓe tammi darugo Naam. li rabbil alamina har jawgotago foji Naam. darana jawmirawo subhanahu wa ta'ala Naam. hatta yangiba aduhum Naam. ha goto maɓɓe wirna Naam. muta Naam. fi rahshihi ha wulwende muɗum Mm. ila an safi usnayni ha cakka noppi mako ɗo Naam, naam. an saf ɗo baygo caka Naam, naam. wulwende goɗɗo de yotta ha dede nofru ɗo Naam. ha dede ɗo wulwenga Naam, o wulini on ɗo hakkilo men no yettirta hunde wulwenga ila ha lesdi ɓaya lesdi hara wulwenga mako Naam. lora moɗamo ha dede koppi goɗɗo feere ha keesi Naam. goɗɗo feere wulwenga mako man ɗo ngulenga ɓandu en andi dey Naam. o wulini on oɗon nder ngulenga man ɗo ha yotta dede an saafi usnayni ha dede caka noppi mako man ɗiɗo ɗo muttafaqun alayhi bukhari be muslimi fotti a dow hadisol man war rashu ɗo al arabu on Naam. o wimen ha rashu ɗo Naam. fi rahshihi ha wulwende muɗum Naam. en pamina Naam. rashu man ɗo o tafsirani men al arabu Naam. ɗum wulwende on woni arabu man ɗo ɗum Naam. woni rashu man rashu wal arabu ɗum hunde woore on Naam.
وعن أنس رضي الله عنه كجبها أنس الله يرضون قال وي خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم نولاد الله صلى الله عليه وسلم خطب من وخطبني أمين خطبة ما سميت من ميدي نانغو مثلها يرو ما يرو خطبة من كارو مس تقو دتي بايغو سام قطو تفسير ديري ko sali ha wargo jotta ha wargo yende de khutba man ukkilo en pamina wato ha fantinki no o manirta khutba man no hulliri be o wi o mere nan go irinda khutba man kado sam annabi jo khutbi be khutba o wi ma sami'tu mi mere nan go mislaha yeru maka e kat usam ko jodi fa qala annabi jo wi ha khutba man law ta'lamuna ma a'lam wondo to ni on andi ko andumi lada hiktum qalilan wala baqaytum kathiran wallahi da on boyanno on jalanno seeda ayata wata o jalano mere sa hatta ko habe biya goddo waynena jalnido sahih dan ko suno mako ko galtoy ko fewre bo fewan ga himbe jalaman non nanon bannina ko fewre bo to hi himbe man jalaydo ko fewre bo o fewa heba himbe man jala be wi'a o laara dum sana o be wi'a o pertido o jalno o yimbe ha woni pat dum do animi non himbe do wara muka to sottiri ni ata himbe cankiti subhanallah to to atawini walla akthar ka pat pewe choke sahih wolugo haala yimbe neddakuji yimbe o fewanan yimbe dume o nyo'an yimbe do nyaamugo neddaku kusel yimbe tan o nyamnata en wallahi wala khairu goddo bani ko seeda to en yi goddo on modo anima babal haala duudi irinda sifa kaado do khairu wala babal man ko seeda wallahi en laara ley ko wolwata man do ata hunde je o yaldire o wala to tun sam o yaldire o andana dum sam to do yeccama do to akleha be wargo gesteji fu to a sotrada kima ko mo latite yake fere bato firme o tulnata wallahi hakke fewre tan be nanta ma dudugo haala yorugo gite ko nandi be mudum ata do yewta non tan yimbe jala jala on ngalawal mako dilla to heban boro dili alhamdulillah to hebata on ngalawal mako dilla to annabi alayhi salatu wassalam wino en intano jalere do modi be intami hasanul basri do mari kalimaje o belde masitinta ha famugo ha hunde do na belde je andi bana belde de numata do kalimaje mako hatta modi be don biya kalimaje mako don nandi kalimaje annabi o do wiya to ayibi adamajo jali hekkiti o woyti on ma o woyti o maya Allahu akbar o woyti de watta biya jamajo jala kek do ngoyti on nangi mo ngafla to ayi jalere jalaje hekkita en andi irinda jalere man bo yornan bernde kam na hunde khairu sa ko ayi ha nabi alayhi salatu wassalam duudayde o jalata habe yiya to anani be to be yi yakkirde mako nanan be filane ne hadis annabi jo jali habe yi o mosi fere walla o jali habe yi yakkirde mako duuday wadi dum non seeda non tan naadir watta annabi alayhi salatu wassalam la rene o wi to ni on andi ko andumino lada hiktum wallahi nda on jalanno lamudo lamul qasan wallahi nda on jalanno galilan seeda wala bakaytum nda on boyanno kathiran duddum masitinta yende man ndendo wigo mako o wi bannina fangatta ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wujuhahum sobirabe annabijo sahabo en annabijo fangatta be suddi en pamiske awi ashabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam sahabo en nulado Allah fangatta be suddi wujuhahum gese mabbe bi annabijo wi bannido sebe suddi gese mabbe be don boya wala hum do wodani be kadi wakkati be suddi gese mabbe man do khaninun bi chali en pamina wato ifali ifugo to anani be godo ifi do bisa do wato woygo o suddinan men ha yeso do bojji man do woygo be kine do woya non na demgal on do don felta bojji man do wato do woya batu be kine wato o woyrata pamiske bi chali mallama wiya wato ifali nam wala hum do wodani be khaninun bi chali muttafaqun alayhi buhari be muslim foti do hadithul man wa fi riwayatin wari afillahi sahih muslimun fil jibawr wa fi riwayatin wari afillahi fere balanga rasulullah sallallahu alayhi wa sallama hewta kenulado Allah sallallahu alayhi wa sallama an ashabi ya sahabo en mako wodi ko nani dede ko lonnata be do lawol do nafi sahabo en ayyata annabi alayhi salatu wassalam kala yakeji mako pat o fitina sahabo en do be sare duyaru Allahu akbar kala yakeji pat o fitina be sare duya wolde mako dum mabbe pat burna funi
oɗo daytinaɓe be saare duyaru kam o daytiniɓe hatta komi wima sahabojo wiya wallahi kanko ɗo ha o dari ɗo o dare hayre be kangeri fotanan mo kal to oɗon nana boniɗi annabi joni ha o yettima gamayel ngel ɗo fotanan mo kalman banni man non wala ko hawtimo be hunde goɗɗo sen wala ko hawtimo jeemako man ma oɗo yiya pat fotan non wala ha ɗum woni san to o boniɗi annabijo alayhi salatu wassalam ɗo battiɗina ha nafsuji maɓɓe warta fotanan ɓe kal mi wima fotanan ɓe kal warta ko goɗɗo yiɗi futana muɗum tan yiɗanta ko moye dikka wayne heɓa ko moye dikka wayne ko moye ɗo yiɗani tan muɗum hayru noon Allah rontinen sifaji man sifaji tilinɗi masitinta nden ɓen ɗo go kadi ɓe cuddi geese maɓɓe modiɓɓe ɗon mbiya irinda ba imam Bukhari rahimahullahu ta'ala atawa hadisol gotol waɗanagol babol feere feere bakinta sappo yotta irinda ha ɗo ni ɗo wato babol ɗumum heewi meritugo no ɓi adamajo to ɗo woya sudda yeeso muɗum to woyan ɗo tawa ɓamta oɗo woya banni non bojji wato woy irinda yakna hunde fe'an goɗo woya ɗabannina e amma bojji man ɗo tata o joɓa oɗo woya noon yimɓe paɗɗol laara mo non ɗo ha nder needi bojji man ɗo sudda ko waɗa ni en ɗo ɗo woya ɓe hirita tan ɓe tawa oɗo woya en pamiske to ha hadiseji ɗo ɓe kosata ɓe waɗa istimbat ɓe kosa de sifa sahabo en ko bojji de ndano ɓe woyri an bo a woyra irinda bojji on ta ƴummi a woyan amma ɗum Allahu mustan Allah renen en pamisike to o wiyata yo balanga sike rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam an ashabihi hewtanake nulaɗo Allah balanga rasulallahi kanko on ta maf'ul hewtanake annabijo sallallahu alayhi wa sallam an ashabi daga to sahabo en mako wot habaru o nani ha sahabo en mako shay'un hunde kadi da fa'il kam shay'un hunde balanga rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam hewti nulaɗo Allah an ashabi daga to sahabo en mako annabijo to wot ko nani ɓe gadina fa hataba so waɗa hutba tan to nani hunde ni halas o waɗi mimbar o waɗi hutba na no watta formation ji man sendirta ko haɗo ka hutba man se jumbare se sallikere na hin haɗo tan duya fu to habdi man o wasuji ɗo wona haniro remplaça hutba man ɗabannina to hani bo hutba man kam hutba ha dina islam ha dina ko en andi ha dere ko pottal modi ɓe fu bo to modi bojo imam jo wari hutbi kam o yecca himɓe ko kalimaje seɗɗa dede ko ɓe nanata ha dede o hutbata me man ɗo ko ɓe wolde nde ɓe nanata ha wuro man en pami sike kala wuro fuu dede aksar yimɓe kam wolde nde yeere to wolde man aɗa ba gure feere ɗo jaali boliɗe ɗiɗi ɓurna fuu nanan kaza yake feere asawere nde o wadda boliɗe ɗe asawere nde bo o wadda boliɗe ɗe arabiya man ɗo jooɗi ko hutba mako ka o wowi man bo ɓawo man to foti acca hutba mako e derɗiraɓe julɓe en huuley Allah le masalan en naafe jemma na hutbina to a wari ɗo a andi a nani ha liman wima hande ka a naafi jemma alhamdulillah en pami sike to Allah waylu ɗum kadi ɗo wayla seeɗa waylan inchallah kay ɗo wayla amin man fu seeɗa ɗo wara seeɗa inchallah limanen man ɗo habda ɗo taska ɗo sanja seeɗa yottan inchallah yottan ɗo yara be hakkilo ni ɗo wara yottan inchallah Allah wawnuɓe kadi نعم فخطب النبي جوسي هدبي كدي فقال النبي جويها خطبة ماكو أريدت علي الجنة فإنما دوام الجنة والنار بييتي النبي جوي مي ييتي الجنة صلى الله عليه وسلم هذا بدون بيا irindaro modi ɓeɗo wolwa yakeji feere jawmirawo foti wona oɗon madina man jawmirawo huncani mo sam nda yite nda aljanna o laari banni miraran wa takraran ɓeɗon no juula salatul husufna ɗum lewru nde nangue on no moji ha julde mo jaki nangue man ɗo ɓeɗo juula julde man ndeɗo ɗo annabijo alayhi salatu wassalam ɓe laari mo o ɓaditi ha waɗi mo waɗi ɓe banatemo wurtan julurde sam oɗo dilla yeeso ɓe laari o waɗi juuɗe mako ni se ɓe lori ɓe laari oɗon lorta ɓawo faninta ha ɓe nesi wurtugo juulurde to ɓe ɗo juula ha lesdi ha nder madina ɓe laari annabi jooɗi banni ɓe timmini juulugo ɓe ƴemi annabijo alayhi salatu wassalam o wiyata wakkati on laari miɗo ɓaɗita ha mi yaari jungo am ni ɗo o wi mi laarino Allah holli am aljanna wakkati man mi laari ɓendarloje saari aljanna mi laari ina boore o wi mi laari wukkuru ina boore hadisol man ɗon ha Bukhari mi laari wukkuru ina boore mi waɗi ni hami teɓa o wi wallahi to mi teɓino on ñaman fanne duya ɗon luttino abadan duya ɗo ñama ha dargal dara e sefene ɗo wala no sam banni annabi aba sahihul Bukhari en lortenede
derɗaɓe julɓe ɗon ha sahihul Bukhari o wi o laari hukkuru dibino hunde inaboje nden lorta sahihul Bukhari hadisol man ngol ɗon en paami sike ha o teɓa ɗum banni o ɗuma o fasiti en paami na en andi nana ɗum hunde en giɗno koyɗum bon ñamino kada alhamdulillah ñamdu sare aljanna en paami sike nden o wi o lori o laari am miɗon lora ɓaawo ɗo bo ɓaawo man jomirawo yurni ɗum kay mo holliyam yiite jahannama e ɗo ɗon laaranen no nge fatata no nge ulbititta ɗo annabijo ɓe wi hay hadisol man ɗo annabijo waɗi yeeso mako ɗum o wi wato ha hultori nge sam o hultori tema nge meman mo on nge hulnimo ha o waɗi yeeso mako ni wakkati en man ngel ɓeɗo juula de ɓeɗon na lesdi Madina to ɓe mbi yumkin haɗɗo hawweta feƴƴinama dow maako yiite jahannama be aljanna ɗo irinde ha nokkuje man banni malla ma be wayu malla wakkati Allah engnimo no yaw jaɓe julde ɗo pat ɗum kujeji baɗɗi on en paamina kujeji man ɗi gaɗi wakkati man ɗo fu o laari yiite o laari aljanna to irinde man banni modi ɓeɗo wolwa kadi to o wi uridat alayya aljannatu feƴƴinama dow am saare aljanna wannaru be saare yiite falam ara mi meeɗay yiigo kal yawmi bana yende man ndeɗo ɗo kam fil hayri ha hayru ma komi laari ha saare aljanna won hayru mi laari ha saare aljanna wa sharri be sharru bo ha nder saare yiite o wi allahumma amin o wi o laari hayru ɗuɗɗo o laari sharru bo ɗuɗɗo walaw ta'lamuna won do on andino ma a'lamu ɗum ko andumi min la dahittum qalilan wallahi nda on jalanno seeɗa noon wala bakaytum kathiran nda on boyanno ɗuɗɗum ha saare duyaru ɗo ha duya ɗo wato on boyanno jur famina on ɗuɗɗinanno bokali masitinta fama ata warayi fama ata ɗo bimana batawi fama jaa fama ata warayi ala ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama ɗo sobiraɗe annabijo sahabo en mako sallallahu alayhi wa sallama yawmun ñalomare wala ñalomare wari dow maɓɓe ni ashaddu ɓurata satugo min hu dininta ñalomare man ndero ɗo wala nde wato ashaddu man ɗo wasu ɓuri satugo en andi saɗiɗi maji ka sahabo yiidi feere feere ha konu bana ha uduna ñalomare man nde sati amma satol man na satol irinda je kuleri konu banni satol je hultugo jahannama yende man ndero ɗo kat ashaddu man ɗo wasu man satore ɓe teddoriɓe masitinta e min hu dininta maare gattawɓe suddi ru'usa hum ko'e maɓɓe kadi wala hum ɗo wodani ɓe haninum ɓiicali kadi ɓe ɗon ɓiic alhaninu bil ha'il mujamati ɓe hawol toɓɓangol huwal buka'u kanjum woni bojji ma al gunnati hakka hawtade ɓe gormago gormali ɗo bimana wato ko a wolwirta ɓe wurtinirta ɓe kine hawtade ɓe gormali famina gunna ɗo na ko haɗira addi ɗo na ɗon gunnana wolirgo ɓe kine ɗo woni gunna en paami sike wanti sha'i sauti be sekkitago sauto bo minan anfik daga to hinere sauto man se wurtagal wakkere kine sauto wurtirtago gal wakkere hunduko sahabon man ɗo ɓe ɗon boya kadi laren en derɗa to en jangi hadise man banni ɗo oɗo to hooti wa ala dow be itte muɗum numa ɗinda ɗiɗo ɗo ñalowmare ndeno ɗo no tanmi wawgo nomi tanmi be jawmam yende man e noyi to ba hande ɗo woni mi maayi ɗo be fajira man tawayyam kam min be ñalowmare ɗo goɗɗo waɗa mo garana baygo comparaison e sifa mako be ñalowmare man taskara mako de no woni na ɗo en jangirta sike hadise ol gotol bo ngol hiyan men ha siftorgo darorde ɓi adamajo ende dargal kam eyi hadise ol gotol ni wallahi ngol hiyan men no en siftora enen ɓe en maayoɓe duya ɗo ndu tanmi timmugo en tanmi ƴummitinego bo en dara ha yesso jomirawo subhanahu wa ta'ala allah man ƴamtan men kala ñalowmare pat minute par minute ko a waɗi no mintiyel kaza bo e mintiyel kaza bo ha lertimma wallahi minute par minute seconde par seconde ha lertimma leriyel ɗiɗaɓel bo timma 7 heures yawgo 8 heures 8 heures yawgo 9 heures 9 heures yawgo 10 heures ha ñalo 24 heures timma nder jeñal dere woore ni to ɓe ƴamtan taw noyi haala man on nami yiɗa na kuuɗe mboɗayi kuuɗe mboɗayi wallahi ɓurata kanjum tan gaynata men hunde ɗo to kuuɗe man nde ɗon mboɗi wala ko goɗɗo miijata ko ɗume rawahu natoni on wan migdadi نعم بنينا سيكي وعن المقداد رضي الله عنه كجبا المقداد رضي الله عنه ولا يرضون رضي الله عنه
قال وي سميت منني رسول الله صلى الله عليه وسلم منني نولاد الله صلى الله عليه وسلم يقول رويا تتنا الشمس يوم القيامة الشمس نانجي تتنا إنجي بديني يوم القيامة يند درنغل من الخلق يدغو تاكلي نانجي تامي بديني غدو تاكلي يند من ديرو دو حتى تكون منهم هانجي لاتو يدغو إمابي كمقدار ميل بنا فود دي مليون وي قال سليم بن عامر سليم بي عامر أورو نون تابين دم نانو مقدار مي كيلو سليم من أوي رضي الله عنه en pamina Sulaiman wiyata arrawi pilliɗo hadis anil migdadi ko jaɓa ha migdad Sulaiman ɗo kanko on filli ha migdad Sulaiman wiyata fa wallahi mi hunorake inde Allah ma adri mi anda ma ya'ani ko annabijo nufiri be hadisol man malla ma ko migdad man nufiri be hadisol man ko migdad lornani bona ko annabijo nufi a bolide muɗum migdad lornani Sulaiman ɗo e bolide nulaɗo Allah o wi o anda ko ɓe anda ko annabijo nufiri bil mil ha bolide mako man ɗeɗo ɗo kam en pamina ngam bolide kade annabijo migdad hoosi waddini Sulaim ha tokki waddi hande en ɗon janga bolide man ɗeɗo ɗo a masafatul ardi yeli ka ɗum tifde lesdina en pamina amil mil allati tuktahalu bihil aynu en pamina masafatal ardi na masafatul ardi ko nufiri be man kam ɗum tifde lesdina amma Allah mutiri o nufiri be man kam al mel allati mel wato mel ngel allati ngel tuk allazi afwan allazi ngel tuktahalu bihil aynu al aynu yitere tuktahalu ɗo finore bihi be magel kadi tifde lesdi ɗo ɓe ɗon mbiya maddal basar dede fodde yaha yitere ma goɗɗo yamɗa yiterejo dede ha gite ma ko haɗata yigoɗo to ton mel man arab en en pamina arab en asliya arab en ɗo to anani ɓe wima mel kam mil man ɗo dede ha yitere ɓi adamajo haɗata yigo yamɗa yitereje en mbi dede ha fodde yitere ma ko haɗata yigo je ɓurna yimɓe fu kadi cakajo to e woɓɓe bo ɓe ɗon mbiya bana dede fodde kilométre gotel be seɗɗa ɗo ɗo bo ɗum tifde man fahitta masafa ɗo ɓawo man kilométre seɗɗa 1 kilométre be seɗɗa ɓuran 1 kilométre kam en pamina e wonay modi ɓe ɗo ɓurna yaake feere woɓɓe ɗo ɓurna ɗo haara e demi man woɓɓe bo ɗo ɓurna e demi man woɓɓe bo ɗo leesa ha e demi man en pamina to ni kadi to o kadi tifde man ɗo je de mel kilométre be seɗɗa ɗo ɗum nufete be majum na malla leggel finordu caka man ɗiɗi ulama ul falaki koka modiɓɓe hadis ɗuɗa yirgo boliɓe maɓɓe bo ɓeɗo wiya takdir ɓe ɗo koddira anduɓe janguɓe ala falaku man ɓe ɗo koddira hakkunde men ɓe nangue ngue waɗan 8 million kilométre 8 million kilométre 1 million 2 million 3 million 8 million kilométre hakkunde men jotta be nangue ngue nden ngue warta 1 kilométre yende dargal ɗo takdir mi wimen ko ulama ul falaki ɗon bolwa dow nangue distance men hakkunde men be nangue 8 million kilométre min famin Allah ren en be nangue to oɗo wiya kadi e fata kunu nasu annabi jo wi se yimɓe latto kadi ala gadri amalihim do fodde kuuɗe maɓɓe kadi yimɓe cendira totton yimɓe ɗon no nafa jemma o nafay oɗon laara télé mako kanko yimɓe ɗon nafa jemma oɗo yewta be téléphone mako ɗo whatsapp walat mako noyne o kay man fu ja jangirde ɗon hatton télé man ɗo funa yake feere kam na wasuji ɗon hatton to kayim suɓle mo amma na aksar ka fu nam aksar ka pat je en andini kayim suhlata men ni nam ngam to a laaritema a divisi ban enen worɓe soranɓe télé man ɗo to a divisi par 2 kam a hosa reta kam sori ngam dalila ballon on ɓe fanatique ballon en na bannina reta maɓɓe ka ta ɓurna fu ngam man woɓɓe bo kadi ngam sériji goɗɗi ko nandi be muɗum wayne sori télé ngam laara wasuɗo ɓe noy ha yimɓe temere ɗo wayne wodi kablas je hawlara chaine madina ɗo sorini mo téléwol mako mon hawlara chaine makko ɗon na kay mi wi ɗon naɓe ɗon won hokana ɗon fakat mi esna mi wabay mi yiyami tan ɓe noyi haɓe famɗi moy tata sappo yende go yatawa mere a sare wonde ɗon Allah ren en dey Allah ren en wallahi ko waɗi tummi wolwata haala man derɗaɓe julɓe kuje ɗiɗi téléphone be télé ɗo halka en machine wallahi ɗo halka rewɓe men to en kisi rewɓe ɓe ɓikkoya tawa hisata ɗo galilun nder meɗen ɓe kisata ɗo famɗi
ha temere ɗo mima cappa e jeenayi ka pat yibbigal wakkere man kam ñalla laarugo sériji ɗo worɓe man bo ñalla laarugo malji ɗume feere ɗo tan Allah bo wi ƴamtan gite man ɗo ko ñalli laarugo hi ƴamtan e nandana wonmo yankirta ɗum na wonmo yankirta ɗum na wala mo yankinta ɗum o ƴamtan nofuru bo ko nani yalla nanugo kuje man ɗo mi wolwan haala ɗo ɓurna fu min kam taw ɗon larana tampere hoore muɗum non ɓe ɓurna fu ko wibata larata ko yimɓe wontiri ngato a yi mustan ummatore men ɗo hande no wonniri ɓe sababu kujeji ɗo hatta ko suudu ɓikkoye bo ata koye ɗo heewi non ɗo tan nder ɓerɗeji meɗen hay jumma en nafa jemma goɗɗo dara jemma man ɗo woya oɗon no laara bo télé 20 heures oɗon laara série nden jemma man bo ɗum ɗo woya la yumkin derɗaɓe julɓe waɗanna o laari match mako o timmini oɗon jooɗi bo tubane Allah woka fahinta na hawtata kayum kam wimen hayru ɗon seeɗa amma sharru majum ɗo ɓuri wallahi Allah hoynani to fayakunu nasu yimɓe se latto kadi ala gadri amalihim dow fodde kuuɗe maɓɓe kadi to goɗɗo huwi bongal o yawtawa boɗɗi man ɗiɗo ɗo ni to goɗɗo qaddamni kalluɗe man ɗeɗo ɗo waliyasu billallah ren en tawa ɗum kañum man totton ni e ala gadri amalihim dow fodde kuuɗe maɓɓe kadi fil aragi hal wulwende fa min hum ɗon nder maɓɓe man yakunu on mo lattata ilaka bayiya ko ato kolɓule maako en paami sike e wulwende man hosamo ha kolɓule wa min hum ɗon nder maɓɓe man yakunu on mo wulwende muɗum latto ila rubbatayi ha koppi maako kadi wa min hum ɗon nder maɓɓe man yakunu ila hikwayhi haɗo bo hikwayhi o wiiri pamina mo wulwende man hoosa ɗum ha haddorɗe muɗum haddorɗe hikwayhi ɗo kaddorɗe maako ha ɗo niɗo ɗo en paami sike ɗum modi ɓe ɗon mbiya men tafsiru hadis be hadis hadisewol wara tafsirana men hadisewol ngolɗo ɗo holla men mala ngola ɗo kalimaji man manaji maji gooti en paami sike to wa min hum ɗon nder maɓɓe man yuljimuhu on mo wulwende man laganɗinanta ɗum bi mana watta ɗum labangal moɗa ɗum en paami sike en paamina e on mo wato wulwende man lagamɗinanta ɗum al arabu wulwende yuljimuhu lagamɗinamo iljaman lagamɗingo ɗo mi wini waɗa wattira bana laɓangal on en paamina laɓangal on asli ismu kam je laɓangal on to wulwende ma ko yotta dede ha ɗo ni wa ashara rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam biyadihi ila fihi annabijo se sappiri be hunduko mako be juuɗe mako ha hunduko kadi annabijo alayhi salatu wassalam wiyata ha babal yel ngello wa minhum man yuljimuhu al ara'u o wi iljaman o hoso hundu jungo mako o waɗi ni kadi pamina annabijo se waɗi banni kadi irinde ha isharaji banni ɗo to a sappan a sappira be nantama jungo ñaamo tata goɗɗo hosa jungo nano ɓaɗina hunduko ya hay ko bana maɓɓugo man ɗo e ko nandi be muɗum to ni to dama ɗum bana maɓɓugo ɗo gal wakkere ɓawo jungo kadi amma jungo ñamo ka nder be yasi goɗɗo maɓɓiran ka goɗɗo woytani nder jungo ɗo ni o ngaɓani o wiya o maɓɓiri kam kañum kam ɗumanayi hay o langir campion o lallirta be man nden o wara o sukka fayin ha hunduko ɗumanayi sam kadi yahay min pamina annabijo sappi be jungo mako biyadi be jungo mako ila fihi fade hunduko mako rawahu muslimun imam muslimi filli hadisewol man ɗi pat ɗiɗon nandini e amma wakkatiyel man gello ɗo Allah waɗɗe nder muminin Allah waɗɗen en ɗo yiɗotiri ngam Allah derɗaɓe jawmirawo subhanahu wa ta'ala wakkati man oɗo dari dow takle mako ɗe fi yawmin kana miqdaru 50 alfa sana wulwende man baniɗo 50 000 an goɗo ɗo dari duuɓi ujune 15 nabanina 50 000 an darde man ɗo be jisde sare duyaru ɗo fi yawmin kana miqdaru 50 alfa sana wulwende man bani goɗo ɗo dari les nangue 50 000 an fodde Allah waɗa doggina kiita amma muminijo sala ñalowmaji man o anda sam min ka dargal ko toy kam o anda sam kuugal ma ko booɗi o yaaday be ko Allah yiɗa ha alahira sam ko Allah yiɗi coɗo o sukti o dillidi alahira ɓe mbi yimɓe darani yimɓe dara o anda sam kanko hirita ɗon nder saare aljanna min kamɓe ɗon no mbol wala ka fay siraɗi toyki kam yimɓe daranno ɗum ɗo hulnino en paamina na en jangino sawere salide ɗo ɓe ɗon no ha yimɓe maɓɓe mustiɓunna ɓe kultorɓe ɓe ɗon no ɓerɗe maɓɓe ɗon no tayina to nde ɓernde ɗo tawi kamɓe huwi ko Allah yiɗi ɓe dayti ko Allah yiɗa ɓe yetti dargal kamɓe kaɓe anda mosiboji probléme ji man ɗo pat ɓe anda sam
wakkati man jawmirawo subhanahu wa ta'ala Naam. wiya aynal mutahabbuna li jalali Allahu akbar. terɗaɓe julɓe aka babal yel ngel en kabda en giɗa goɗɗo ngam Allah Naam. en giɗa mo ngam diina kanko ɗo o dinankejo Naam. kanko ɗo o sunninkejo Naam. kanko ɗo o yiɗi diina o yiɗi jangirde babal jangirde ɗo hawta on nokkure waasu ɗo hawta on babal mboɗenga hawti ditta on ngam man a yiɗirimo wallahi Allahu akbar. jawmirawo babal yel ngel Naam. nage ɗo ɓaɗi fodde mail o wiɗo Naam. jawmirawo man wi annabijo alayhi salatu wasalam wi jawmirawo wiya aynal mutahabbuna li jalali Allahu akbar. ha yimɓe ɗon nder ɗo toye yimɓe ɓe ɗon giɗinirino ngam teddugal am ɗo Allahu akbar. jawmirawo wiya al yawma uzilluhum yawma la zilla illa zilli Allahu akbar. hande ɗo kamɓe kaɓe yaha ɓe nanata nangue man ɗo les ɗowdi al arshi am ha riwaya feere Naam. al yawma uzilluhu fi zilli arshi yawma la zilla illa zilli abal feere bo illa zillu arshi mako en paami sike Naam, naam. Allah waɗe nder maɓɓe en kabda wona ni Naam. woodi ɓe en giɗi ngam ha diina bo en giɗiri ɓenna Naam. wala hunde feere yiide ma be maɓɓe ɗo Naam. haala diina on giɗirɗaɓe Naam. nden a tawa ɗo de ɓi adamajo ɓe dundaraku mako Naam. yiɗu goɗɗo ngam Allah wawata wanne man to dinankejo ɗo wayi ɗum way kay est ce que ɓe yimɓe guelen na Subhanallah. nam Naam. o wi yimɓe pat wartina yimɓe gonga Subhanallah. ɓe pat est ce que ɗum yimɓe goɗɗo yimɓe guelen na Subhanallah. ɗo o wiyata oɗon musɓa ɓe wala ko ɓuuri moygo kanko ɓo yiya yimɓe ɗo wasa yimɓe ɗo dil ɗo ɓi adamajo julɗo de Seeɗan on. wallahi yimɓe feere banni Seeɗan on laabi Adama. yimɓe feere banni Seeɗan on insi. waɗi banni ha fattude yam yaafe bo na hunde fenan hunde ɗo yaki feere kujeji feere nawan goɗɗo ma Naam, sitta naam. Bismillah. min ɗon jangga alamisa be jumbare ɓe min jangata none go Naam. mi andi sam na ase goɗɗo feere ɗum ɗon nawa ɗum Naam. o yecci keddam feere oɗon haɗɗo jotta fumtan min oɗon haɗɗo oyo wi ɗum wallahi o parle julurde ɗo yende go sei to mi ɗoofi na kanko tiggani amin ɗi na ha julurde amin o juulata ɗon na o parle man ɗo yettamo ha nder saare ɗo oɗon nana kaza kadi oɗon numa yo waso o man ka hisina wato kanko on o wi min dokkuɗamo on wallahi o wi min dokkuɗamo o yehi o yecci goɗɗo on mo andi yo fajira be kikiɗe oɗo ɗo kati o yecci ɗum ka fakkat haala ɗo yettantam Naam, naam. o wi wallahi o parle julurde liman ɗo seetu min yehi min itti ɗum Oɗo probléme ma. min bo daga min wari tiggugo o parle man de min andi waso wonan ɗo be haɓɓere min tiggi o parle nder parleji ɗona ma pindije min ɗumani ni Machallah. eyi ɗo nawata mo kanko bo ɗo kuuti mere allahumma amin nda mo awiya fu goɗɗo feere wi liman ɗo sina ngam wato o wondey biyam to ɗon no wondi biyam kam na o daɗino ɓoyma amma wasu ma ko pat oɗo huɗa min on noon na ɓayda mo waɗi nda mo awiya liman mon ɗo se min o huɗata Subhanallah. kadi allah am perɗaɓe julɓe wasu kam min man ma miɗo jiɓi lawti non noon jiɓi jipti hoore am mi larata goɗo goɗo moye laaɓata hande derɗaɓe julɓe hande men ɗo goɗo wiya laaɓi Allah laɓɓi. wallahi se to o dundarajo o habdan noon fodde bawɗe mako non noon amma to a yi aɗo wolwa ɗo an man ɗo bana ustas ɗo ɗum ɗo yaɗana min misal bana lotowo to ɗon lottane limse ɗo juuɗe mako na lota na artan laaɓa nden bo to aɗo wolwa ɗo kujeji feere ɗo a hultoran seeɗa seeɗa na ɓurata banni ena watta be aya allah qala allahu qala rasul kam nam nga en gattani en jaɓaɗe non noon en ɗon gorni dow maje dillana ko en gaɗata na qala allahu qala rasul ka dillan to en nani allah wi annabijo wi sike fakkat meman en derɗaɓe julɓe ta en numa en kisan sam kayum kam doggan dow ngandi komojo fuu Naam. tum mi wiyan min haɗɗo annabijo hisay qur'an enen hisata qur'an na La, la. ya ayyuha nabi lima tuharrimu ma ahallallahu lak abasa wa tawalla an jawu na afallahu anka lima azinta lahum annabijo ma qur'an wala dogga dow mako nden enen ta qur'an no wona me ɗo wala kaza kaza komojo waɗa ko mari haji Subhanallah. allah ren en Allah ren en. Allah fof en yiɗirta ngam Allah wa an abi hurairata radiyallahu anhu Naam. anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qala Naam. nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam wi Naam. yarabu nnasu yawmal qiyamati Naam. yimɓe wulinan yende dargal Naam. wulwede tawan yimɓe yende dargal hatta yazhaba arabuhum ha wulwede maɓɓe dilla Naam. fil ardi ha dow lesdi ndini Naam. sab'ina zira'an pi'ande 70 Allahu akbar. goɗɗo wulina wulwede ma ko tappa ilagol piyande ujune piyande 70 dabanni ɗo woni fiyande zira'u ɗo Naam. hakkude so'undu wargo ha hoore kooli cakaru ɗo Naam, naam. en pamina Naam. ƴummugo so'undu yawgo ha hondu sakaru ɗo haɗata ɗo Naam. o wi dede zira'eje banni 70 Allahu akbar. mulenga mako on ilita tappi ilagol banni Allahu akbar. jeetoɗo moɗa jeɗoɗo tappa ilagol Naam. allahul mustaan
to annabijo alayhi salatu wassalam wiyata نعم goɗɗo wulina yende dargal yimɓe ngulina hatta yazhaba araguhum wulwende maɓɓe ha dilla ilani fil ardi dow lesdi ndini 70 zira'an pi'anɗe bakinta 17 wa yuljimuhum نعم sey wato e wulwende go moɗaɓe en pamina hatta yablunga ha yotta azanahum narruyi maɓɓe ha hosaɓe bana labangal mi wimen go moɗaɓe ha yotta dede noppi maɓɓe ɗiɗo ɗo kadi muttafaqun alayhi bukhari be muslimi fotti dow hadisewol man wanu ko jaɓa ha mako abou hurayra man qala o wi kunnama rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama min lattake min ɗon gondi be nulaɗo allah is ɗon ni sami'a se annabijo nani wajbatan do'ande sawto on woni wajba ɗo نعم en pamina ɗiidore Allah wonane nam wotko meti taali ko lutti seɗɗa nam haydi so to barakallahu fikum wa mana ko woni mana yazhabu fil ardi wulwende mako dillan ha lesdi ɗo imam nawawi ɗo sharhana en ɗo tindina men ɗo laɓɓitina men yanzilu jippa waya nguusu se moɗa en pamina se muta mutugo on o wolwanta muta o kanko no holliniri o wato mutiran muta on en pamina yanzilu jippa waya nguusu mutiragal les ɓaya nasta les ɗo ha bakinta piyanɗe 17 nastirta les en pamina ɗo on sharha majum na kalima on man goɗɗum dikkade o laɓɓitini men ngol wanu ko jaɓa ha mako abou hurayra qala o wi kunnama rasulillahi sallllahu alayhi wa sallama min lattake hawtade be nulaɗo allah min ɗo joddi be nulaɗo allah is ɗon ni annabijo se sami a nani wajbatan do'ande a wiyan sawto a wiyan wato idore en pamina amma modiɓɓe ɗon mbiya to a wi sawto non ɗo wato ko boliɗe goɗɗo noon inde man sawto nabanina kala ko a nani soño muɗum pat na ɗum ka ɗum sawto huɓidinayi e amma to ɓe wi bana feere ko riggango idore ko nandi ɓe kujeji man ɗon sawto hunde fuu be ko leɓanta majum be ko leɓanta ɗum to annabijo alayhi salatu wassalam wato nani kadi o nani sawtogo o nani do'ande hunde to hunde do'ina waɗan holona to fa qala annabijo alayhi salatu wassalam se wiyata hal tadruna ma haza on nani holoɗona on nani ɗum on andi ɗum ɗumena holo ka annabijo nani ɓeɗo ɗo bo ɓe nani sahabon mako bo nani gato ɓe nanayi annabijo ƴamataɓe ɗum ɗume ɗo en pamina annabijo nani sahabo en nani idore misal man ko en gatta bato en nani diggali ɗo waɗa ɗo naɗo waɗa dididididi yimɓe pat ɗon nanana to irinda man annabijo nani annabijo wi hal tadruna ma haza yeli ka on andi ɗum ɗume ɗum ɗona fa ɓulna se min mbi allahu wa rasuluhu alam allah e nulaɗo muɗum ɓuuri andugo allah e nulaɗo muɗum andi haɗɗo bo yo hosugo andal hokkita faade allah be nulaɗo muɗum kam kayum woni wato ɓuuri yamɗingo ɓi adamajo to a anda hunde tata faño to a anda hunde tata sahlu en ɗon mari muskila yaake feere ɓurna fuu ɓe yimɓe ƴownanɓe be téléphone ƴema goɗɗo masala a wiya goɗɗo se to mi laari se to mi deɓɓiti ko hande ka allah hoyni ko gal wasab bo en hutinra ɗum le wolwanam gal toon goɗɗo ɓerna o yiɗi kanko kam ba to tiktak o huɓɓi o miɗi contact mana yaake feere a yiyan hokkata ko sike nam o ƴamama masala dina wayne am heɓa feeɗaɗo dow moto goɗo ƴamama masala dina hami larta deftere se o laara bato wala ko andi halas ndikkanamo o dilla nam o bani barakallahu fi oustas ni o daga ƴewnugo oustas min waɗi gaaba feere ma himɓe o tawi ɗo waɗa gaaba man kanko oɗon mari numéro o hosa téléphone tak o ƴowna nden bo wakkati man o waɗa wallahi ɗo ko yimɓe ɗo yiida derraɓe julɓe o waɗa main libre o tawi yimɓe ɗo waɗa gaaba o hoosi téléphone o waɗi o waɗi main libre ta a wiya bo a anda kam muskila o ɓerna kanko ko waɗi wanda allah hoynane to goɗɗo anda hunde wiya allahu wa rasul mi anda se to mi laari se to mi ƴami ɓurante dininta anni koɓe ƴamima fo a andi sakkontama kuje réseau sociaux ɗo koɓe ƴamima fo an a andi kaza nda jawabu man kaza nda jawabu man wallahi ɗum muskila masitinta kayum kam to qala o wi annabijo alayhi salatu wassalam winde ɓe wi allah be nulaɗo muɗum andi o wi haza hajarun ɗo ɗum hayre rumiya sakkinama bihi sakkinama nde en pamina finnari ha nder yite jahannamaye hayre nde sakkinama nder yite jahannamaye munzu 70 harifan gille duuɓi 17 70 ans ko nde sakkina annabijo ma dañaka wakkati ɓe dañimo o mawni o yettini nelal o maayi pat o waɗa duuɓi 17 daga ɓe dañaymo ɓe sakkini nge ɗo suuya on
en pamina fa huwa yaha fa huwa no kayre hayre go ya wi ngeɗo suuya finnari nder yiite al ana jotta on hinanta ha ila ɗariha wakkati hempiɗitki maage ha fomonde ha luggenga jahannama e ma ha fomonde maage bi mana ɗaharɗo luggenga en pamiski jotta on nge yetti luggenga les ɗo ɗaharɗo les jahannama e man ɗo fomonde gal lesnaje sera sera jotta on yi hayre nde ɗo suuya ko malaika en on hosata tapaje man ɗo ɗo bahunde bana essence hande to a sakkini nder yiite ɗon pum pum non tapare man ɗo ɓesdana jahannama e sembe malaika en hosa tapaje man ɗeɗo ɗo sakkina ngam yiite ɓesda jannitago boɗɗum annabijo wi sakka tapare on sakkina nder yiite jahannama ye ngeɗo suuya hakke yiite nge lugge 70 ans duuɓi ɗiɗi duuɓi 17 hayre ɗo jippa hande on hayre man yotti memi jahannama e memi luggenga man jotta kande jippiya ɗo on nani jotta sawto man ɗo Allah ren en deta fasamitum se nanɗon kadi e wajbata ha hoolo maage ɗo hoolo maare ɗo mallama do'ande maare man ɗo wajbu ɗo mi wimen ɗo tafsira be do'ande rawahu muslimun imam muslimi filli hadisewol man ɗo e sabuna harifan asli harif kam ɗum wakkati nder wakkatiji ha hitande no na ɗum hitande amma ɓe ɗo hoosa wakkati man ɗo laafira ɗum ha hitande jotta to ɓe mbimen ndungu sappuna nandi duuɓi sappuna banni be sabuna harifan ɗo ndunguji 17 wan addi ibni hatimin ko jaba addibi hatim radiallahu anhu qala rasulullahi sallllahu alayhi wa sallam nulaɗo sallllahu alayhi wa sallam wiyata ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjumanu ma minkum wala nder moɗon min ahadin goto fuu illa sayukallimuhu rabbuhu ko na sese jawmire ko wolwanan mo laysa baynahu wonayi hakkude maako kanko Allah baynahu ɗo damiro hasakeri on ɗo ɗum lortana jawmirawo en pamiske e kaygol ɓuri baɗidirgo rabbuhu ɗo na wi sayukallimuhu rabbuhu to laysa baynahu wa baynahu man ɗo baynallahi wa baynal abdi pamina laysa baynahu wala hakkunde maako kanko Allah wa baynahu be hakkunde maako kanko jeyaɗo Allah turjuman lornowo boliɗe ɓe ɗo wiya tafirda hawsare sigi kayum kam amana fulfulde hoosi ɗum ɗo hutinira en pamiske traducteur nam Allah no ɓe wiyata ɓe himɓe traducteur man sige o wolwa o bo famata ko o bo lornana ɗum man ɗo turjuman wala ko mojo yewtidan be Allah fa yanzuru on man laara aymana ñaamo min wiɗgoye maako o laara ñaamo maako fa yanzura aymana minhu o laara ñaamo maako fala yara o yiyata koni illa ma gaddama koyna ko handini wa yanzura o laara ama minhu ashama man sike nano maako fala yara o yiyata ko illa ma gaddama koyna ɗum ko handini wa yanzuru o laara bayna yaday hakkude yeeso maako bo fala yara wala ko yiyatana illa nara sey yitata modi ɓe ɗon mbiya ñamoma kuuɗe boɗɗe nano kuuɗe kalluɗe yeeso bo se o lolla rayte jahannama ye woɓɓe ɗo wiya banni woɓɓe ɗo wiya gayru zalik fala yara wala ko yiyatana illa nar se wala ko yiyata se yite jahannama e tilga a waji yeeso feedande yeeso maako tilga a wiyan jiha mallama feedande waji hi yeeso maako fattaɓum naara ndente yite nge kuley Allah ndente be ko yarata mon ha yite ngeɗo ɗo nden to rey nge walaw be shiqqi tamratin ko be se ko dibinore bo a heɓa e dibinoje reta maare keɗɗa reta man noon a feccita a ñaama a heɓira joɓari reduma reta man bo a hokka derɗa heɓa mbar jari ko be reta fecco ribinore bo renturu yite jahannama e nge muttafaqun alayhi Bukhari be muslimi fotti dow hadisewol man hadisewol en janngangol man fu wan abi zarrin ko jaba ngol janngangol on wan abi zarrin ko jaba abu zarri radiyallahu anhu qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallama wiyata inni ara ma la tarawna miɗo yiya ko on giyatako kana en andi miɗo yiya ko on giyatako en paami ha hadis nushaji fere ɗo wiya wa asma'u ma la tasma'una mala no wona wa asma'u ma la tasma'un ɗo wona siki ha min ɗo kay wola wasmau miɗon nana bo mala tasmauna ɗum ko nanata ko ɗo boɗɗum waddugo ɗum bo gam nanɗe man ɗo waddi hadisol ngolɗo annabijo wi abbati sama'u asama otti pamina ottali on asama otti wa huqqala ha henani nde henani ka asama man ngaɗo ɗo henani nga anta itta no nga otta ko waɗi nga ottata ma fiha mawdiu arba'i asabi'a wala ha nder maga asama nga noma nga mawniri ɗo dedei ko goɗɗo mawdi u nokkure
arba'iya sabiya Naam. goɗɗo wallinta kooli nayi Naam. illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala Allahu akbar. koyna malaikajo ɗo wallinitinde muɗum sujuden jawmirawo subhanahu wa ta'ala Allahu akbar. yusabbihuna al-layla wan-nahara la yafturun malaika ɗo inna allah jemma be nangue ɓe somata ko sam Allahu akbar. a heɓata wal nokkure dey a kooli nayi banni ɗo a wallina koyna malaikajo ɗo sujudani allah subhanahu wa ta'ala enen kam je meɗen dewal ɗo derɗaɓe julɓe Naam. to wallahi Naam. annabi jo wimi hunorake inde allah Naam. ma ta'lamuna ma a'lamu Law- law ta'lamuna ma a'lam Naam. wondo to on andino ko andumi ɗo Naam. lada hiktum qalilan wallahi on jalanno seeɗa Naam. wala bakaytum kasiran wallahi nda on boyanno ɗuɗɗum Naam. wama talazzastum Naam. on beltinnortako no binnisa'i be rewɓe Naam. alal furushi dow be itteno sa to on andi komi andi Naam. to on ɗon nana komi ɗon nana Naam. goɗɗo nanata beelenga debbo muɗum dow be itte sa Allahu kulli masin wala harajtum botema wallahi nda on gurtanno Naam. ila suudat Naam. faade ɗate suudat ɗo ƴoole ɓe mbiyata Naam, naam. ƴoole ɗo nokkuje daldal ɗo ɓe wiyata ƴolde Naam, naam. ila suudat faade ɗate Naam. e taji aruna on ɗo ewa Naam. ilallahi faade jawmirawo taala ɓangiɗo on ɗo ɗaɓitira jawmirawo yiiday on ewa ewugo ɗo bojji on Naam. ɓurna fu ɓe ɗo hutina ewali ɗo bojji ɗi nanatake mana muɗum Naam. rawaw tirmisi wa qala hadisun hasanun wakkati wa attat man ɗo bi fathil hamazati be masugo hamasawol dow wa tajdidi ɗadi be siddugo ɗadi bo attat Naam. wata ɗiɗɗu bi fathi ta'i be masugo tewol dow wa bada ha ɓawo tewol bo hamazatun hamazare ɗon maksuratun wato kasrangol Naam. masangol less Naam, en naam. pamina Naam. na wata ɗiɗɗu ɗo wolwanta men Naam. nda teɗon masi dow hamaza bo ɗum masi less masangol less maksura ɗo Naam. to wal aqidu ko woni aqidu ɗo Naam. sawtu rahli Naam. en pamina Naam. wato ɗum sawto kirke on Naam. habbal fere won hamila ɗo windi rajli bo Naam. en pamina malla wala windi wala hawol ɗo toɓɓi rahali on ɗum kirke on Naam. ɗum sawto kirke on Naam. wal katabi fu ɗum kirke on katabi ɗo fu ɗum kirke on atfu bayan Naam. wa shibhima ko nandi be maaje malla ma habbal fere wotko sendirta ɗum seɗɗa ɗo je pucci ɗo je geloɗi ko nandi be muɗum Naam. to wa manahu ko woni mana man kam anna andu kasrata ɗuɗugo man fi samai ɗen wonɓe ha sama minal malaikati yiggo e malaika en ɓeɗo ɗo al abidina rewoɓe allah qad asqalat ha haqiqa teddini asama ɗo malaika en heewi teddori asama hatta aqtat ha asama man teddi ka hata man otti kadi to wasu udatna bi dammi swadi wal aini be turugo swadiwol be aini ɗo bo suudat a turugati ɗum ɗate on wa mana taji aruna bo tastangithuna ɓen man ɗo ɓe ƴumma ɓeɗo yiditoro kadi on ƴumman on wurta tastangi suuna on ɗo teɓa faaboye bi mana on ɗo tefa yiiday yiidu amin bojjiɗi yiiday on woni tastangi suuna ɗo on ɗo yiditoro allah am yidumin allah am yidumin toni en andino ko annabijo andino o wi en weltinortako be nantama rewɓe meɗen dow be itte en jalanno seeɗa en boyanno ɗuɗɗum botema en accanno ci'e meɗen en gurta dow laabi dow buwali ɗo en ɗo wokano allah am yidumin allah men ha balɗe meɗen timma balɗe amma nde en anda en ɗon jala waɗa ko en mari haaje tan allah yaafu allah fondu en faamugo allah fondu en hutinirgo yaafo boofiji meɗen mayɓeji meɗen hoynan ñawɓeji meɗen subhanaka allahumma wa bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم أحينا مسلمين وتوفنا مسلمين وأحينا بالصالحين اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم اللهم انقذنا من النار اللهم انقذنا من النار اللهم انقذنا من النار وادخلنا الجنه برحمتك يا ارحم الراحمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والاكرام صلى الله على سيدنا محمد النبي الامي وعلى اله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.